تحمل الشهادات في غير حق الله فرض كفاية، وإن لم يوجد إلا من يكفي تعين عليه، وأداؤها فرض عين على من تحملها متى دعي إليه وقدر بلا ضرر في بدنه أو عرضه أو ماله أو أهله، وكذا في التحمل، ولا يحل كتمانها، ولا أن يشهد إلا بما يعلمه برؤية أو سماع أو استفاضة فيما يتعذر علمه بدونها، كنسب وموت وملك مطلق ونكاح ووقف ونحوها. ومن شهد بنكاح أو غيره من العقود فلا بد من ذكر شروطه، فإن شهد برضاع أو سرقة أو شرب أو قذف فإنه يصفه، ويصف الزنا بذكر الزمان والمكان والمزني بها، ويذكر ما يعتبر للحكم ويختلف به في الكل، أو ويختلف به في الكل. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. En anndi o udditanno en dambugal fii ñaawooje ɗen. Ñaawooje ɗen ko yanata kon hakkunde yimɓe ɓen, pooɗondire. No waawi hara ko fii wonkiiji. Ko an wari kaari, o woye, naa min wari mo. No waawi hannde hara ko fii barmeeji, ko an barminimmi, o woye, ko an barmini ɓiɗɗo an on, ko an barmini ɓeyngu an, ko an barmini moodi an. No waawi wonde hara ko fii jawdi, ɗe ñawliimi. O'o, mi ñawlaaki ma. Ɗum ɗo mi soodi e juuɗe ma. O'o, mi naa e juuɗe an sooduɗaa. No waawi wonde hara ko e haldi fottiiji goo. Wano luɓugol, wano luwugol, wano dewle, wano cerle, e ko wayi tawa non. Yimɓe ɓen ɓay tun, si ɓe wuuridi, ko ɓe ɓe gollondira hakkunde maɓɓe, sikke alaa, pooɗondire kadi aray. Jooni non, si pooɗondire ari hakkunde yimɓe, ko hombo, honno anndirtee ko oo ɗoo jogii goonga, ko oo ɗoo bonni? Ko ñaawoore. Ko ɗum waɗi gasataa ko wuuraade ka ñaawoore alaa. Hara kadi ko ñaawoore nunɗunde, si tawii ko ngurndan wonduɗan e hoore teddungal. Hara neɗɗo wuuray ɗon tawa o hulanaa hoore makko, o hulanaa jawdi makko ndin, o hulanaa teddungal makko ngal, o hulanaa ɓeynguure makko nden. Jooni non, en ariino ko honno suɓorten ñaawoowo. O yewtino en ɗum sartiiji gasugol wonugol ñaawoowo hakkunde yimɓe. O yewtuno en ɗum, haray laamiiɗo jama on fuu no farli e makko yo toɗɗo kadi ñaawooɓe hakkunde yimɓe ɓen si pooɗondiral arii. Waɗi kanko laamiiɗo fow on, o waawataa jooɗagol kadi o ñaawa hakkunde, hay si ko payi koye piiri, hay si ko aaden e ɓeyngu muuɗum haɓi, tawa ko ɓe hewte ka makko. Toɗɗagol ngol on yewtiino wonde haray mo waawi senndutude ñaawooɓe ɓen embere e bonnereeji ɗin, ko hatonjina ñaaweede kon. Inna an ko ɗum ɗoo mi halfin ma, ya ñaaw. An ko fii jawle tun, kala pooɗondirɓe fii jawdi, kaka ma ɓe arata. An kadi, an ɗoo, an ko halfinoɗaa ko fii gereeji ɗin, kirimji ɗin, kala piiruɓe, kala barme, Kala warngo, ko ka maa ɗo arete. Ma ay sen nde inna kadi awa, si ko paykoy koy hellifaaka, an ñaawata fii ɓen ɗon. Onon ɗo ko fii hellifaaɓe tun. No waawi senndirde kadi e nokkuuli, inna jooni o région ɗo, an ko oo ɗo tun ñaawata e mum. Maa o préfecture ɗo, maa o sous-préfecture ɗo, maa o commune ɗo, maa sifa non. Jooni non en heɓii ñaawoowo on, en anndii ko ɓorde honto heɓi honto o newna ñaawugol, maa ko piiji honɗi o newna ñaawugol. En yewtii jooni non ñawdooɓe ari. Goɗɗo ari wullitike e hoore goɗɗo. Wallifiiɗo yewtiino en ko honno taho, ko honno o ƴettitirta, ko hombo, anndugol no ƴettitire, ko hombo taho o atte lanndeede, hombo atto heɗaade. Ɓaynaaɓe fof ɓe sowtiday e makko nde wootere. Ko ɓe goɗɗo fuɗɗoo, hombo fuɗɗorte? Ɗum woni al mudda'i wal mudda'a alayhi, yani ko wullitiiɗo e wullitaaɗo hoore mum. O yewtino en ɗum ɗon moƴƴi. O yewtino en wonde ñaawoowo no waawi ñaawude haa gayna, kono si tawi mo o ñaawi on naa ɗon woni, o ndaara ñaawoowo on ka o mo o ñaawi ɗo woni ton, o transférana mo ñaawoore nden ton, o inna homban en, maa gollitir ko mi ñaawi ɗo ko e hoore oo ɗo, ɓay o mo mi ñaawi ɗo ko ka trottoir ma to woni. Janngi ɗum wonde ñaawo no waawi winndande ñaawoowo goo ɗimmojo makko e nokkuure goo, imma jooni o problème ɗo yani, jooni min miɗo jogii piiji buy gaa ko mi ndaarata, jooni an mi halfiniima ñaawugol ɗum ɗo. En yewtii ɗum ɗon, en gayni. Hannde, fayin ko honno ñaawoore tabitirta e hoore goɗɗo? Mana bonnere nden wi'ee, ɗum ɗo ko oo ɗo bonni. Be ɗo en jogo goɗɗo, inne yo soke duuɓi haa saabakaari, maa lebbi haa saabakaari, maa yo yoɓine ɗum ɗo, maa yo focce, maa yo itte o postu ɗo, maa yo raɗe e leydi ndin ɗo. Ko bee taho ko o tuumiraa ko bee ɗum tabita. Sabu na qaa'idan ko wi, "Al muttahamu bari'un ma lam yudana." Tuumaaɗo, kala sili ko o tuumiraa ko wonde ɗum tabita e hoore makko. Ko o hisuɗo, ko o innocent, ko o dandiiɗo, hay huunde jokkaamo tawo. Haa ko ko o tuumiraa ɗum tabita e hoore makko. Jooni noon hannde ko noone no ɗum tabitirta e hoore on tigi noon, ko ɗum o woni e jannginde en ɗo. Fense fense no o fuɗɗannoke en to wonde tabutugol ngol ko imma on tigi qirrito, kanko tigi tuumaaɗo on, wullitaade hoore mum, o inna, "Ha, hii, tigi tigi on ɗo ɓe tooñaalan, ko nii woniri." Al iqrar, al itiraf. Ma aw bil bayyina, ma hara seede heɓike, dalil heɓike. Heɓike dalil mokobaaɓe ɗiɗo arɓe wi'i, "Hii, oo ɗo ko o wi'i, oo no waɗi mo kon, ko goonga makko, menen meɗen tawa. Ko men seedeɓe." Jooni noon, ndaaree ɓee ɗo, ɗum fof o yewtino, ndaaren ɓee ɗo wiiɓe ɗum ko goonga, ko ɓe seede, hiɓe yoni ko seedo. Ɓe ndaarirte cenɗe buy, ka nunɗal, ka peewal, ka mokobayaagal, ka anndiregol ɓe ko goonguɓe ɓe, naa anndiraaɓe fenaande, naa anndiraaɓe samakala e moofo maafa. Ɗon ɗon ko imma hara ñaawo on tigi no anndi ɓe. Si ñaawo no anndi ɓe, oo ɗo ko mokoba, ɓe ko ustaas ɓe nii. Mo waawi ƴettude konngol maɓɓe. Kanko tigi, si tawi non o anndaa ɓe, ari ɓe siri, menen ɗo haray ko men seede, menen huunde kaari yeeyi, kaari ndi, nde tumbere leydi ɗo, menen ko men seede, meɗen tawanoo. On ɓe ni tawa. Ono homɓe? So anndaa ɓe, ɓe o lanndo, ɓe o tefa. O eto haa o annda ɓe ko kamɓe e hombo hoddi, ma woni e golludude, ma iwri nokku ngootu, yollidi junngo e jiifa, hombo anndi ɓe tigi. So yeetam haa awa ɗo fii ɓee ɗo, so a faala anndude humpitaade fii o, ko kaari en, kaari en, kaari en lanndotoɗaa. Ɓe no anndi fii o, no humpiti fii o. O eto, o nodda ɓen ɗon, o wi'a, "Ah, kaari dey arii ɗo, no seedanaade kaariijo fii wonde ko kanko yeeyi on ndii leydi, ma kanko jeyi ndii leydi ɗo. Kono min mi anndaa mo. Mi yeetaama non wonde onon ko onon hoɗidi maa ko onon woni siɓɓe maa ko ni e ni. Haray ko honɗum annduɗon e makko?" Ɓen ɗon ko ɓe sifii wo, o ƴetta ɗum. Ba jooni kanko himo anndi ɓe, ɓen ɗon kadi no anndi oya seediiɗo. Ɗum ɗon fof en feƴƴiino. Jooni non, ko o seede, wonugol seede, jaɓugol wonugol seede. Ko ɗum o faala en sifanaade ɗo. Si a jaɓii wonde seede on, a ƴettii seede on. Si en humude ɗo dewle ko heewi kon en nayi. Awa, seedeejo on telen ka gorko on e telen ka debbo on. Ɓeyno awa, telen ka gorko on ko kaaw makko ɗo, ma koto makko, ma miñan makko. Telen kadi ka debbo on ɗo awa haray o ɗo ko ben makko mawɗo, ma ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Awa, men waɗi on seede. Ko honɗum o waɗa seede ɗo? Ɗum ɗo woni tahammul. Jaɓugol, ƴettugol ngal donngal. Wan si ɓe en wi'a ɗon tun, awa ko kam en seede fayda, en anndaa maanaa mum. Maanaa muɗum jooni, si aroyi o gorko e o debbo, ɓe yeddondiroygol. Masalan, debbo on inno min wona a moodi am few. Dewgal humaaka hakkunde men. Ko ene honɗum? Min ko a ɓeyngu am. Awa, naa mi ɓeyngu ma. Fewndo konnguɗi maɓɓe no fota ter. Sa ari tawi goɗɗo, gorko e debbo no pooɗondira. Debbo no na, "Walle la min o naa moodi an ni. O faallan waɗ violation, o faallan waɗde ɗum ɗo." Gorko no, "O ko ɓeyngu an ni." Sa ari ɗon ko mo jontata goonga. Hawata jontude ɗon goɗɗo goonga. Jooni noon, si sifa ɗum aroyi, gorko on ko yaw wullitoyo e justice. Ha, min de ɓeyngu an no inni wo yedditi wonde wo na o ɓeyngu an few. Haray mi wullitike e mooɗon, walle la. Ɓe convoca debbo o, o ara. Jooni, juge on, ko honno ngo fuɗɗorta? Fuɗɗorta o ene, ko hombo woni seede wonde o ko ɓeyngu ma? Ɓe wannooɓe to seede, ena, ayna ko kaari e kaari de. Ɓe nodde ɓe ara. Ene, ko honno annduɗon hakkunde o gorko e o debbo ɗo? Ɗum woni ada on. Ɓe inna goɗɗo maɓɓe ni. Min, ko mi anndi kon hakkunde maɓɓe, o debbo ko ɓeyngu o gorko. Ko menen waɗanoo seede feeno ko dewgal ngal du'a. Dewgal ngal ko du'anoo ko Masjidi Tawhid, ko Baya. Ɗum ko hawrunoo ko e lewru kaariiru, e ñalaande kaariire, e ɓaawo fana, masalan, no ɓaawo alansara. O debbo ko okkitirnoo mo nden ñande, waliyu makko on ko kaariijo, ben makko kaari, ma bappa makko kaari, ma koto makko kaariijo. Almaamiijo du'inooɗo dewgal ngal on ko Docteur Mamadou Siita Bari. Ɗum ko mi seede ɗum ɗo haa yeeso Allah. Ɗum woni ada on, o totti, o jonnitiri. Fewndo ko o tawa haa waɗi, ɗum woni tahammul, o ƴetti. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon no waawi wonde hara na toɗɗaaɗo. Tawanooɗo o, tawanooɗo. Si gorko on anndi to ina, Min miɗo anndi nden ñande, ñande dewgal homa hakkunde amen hari kaari e kaari e kaari no tawani. O nodda ɓe, "A, min de ɓeyngo an ɗo, o mo dewgal humano hakkunde amen, ñalaande kaari, tawi hiɗon tawa ɗon." O wi'i ɗo wona o ɓeyngo an. Meɗen ka justice. Hara miɗo faala yon seeno ɗo, taññanon men. Hay si ɓe toɗɗanoo ka, ɓe ara ɓe na, "A, tigi on, menen hakkunde ɓe ñande dewgal ngal huma, juulirde nokku kaari, ma nokku, place nokku kaari, menen hari meɗen tawanoo ɗon. Ɗum ɗon men nanir ɗi noppi amen ɗo wonde waliyu kaari, waliyu o jiwo ɗo kaarijo no inna mi resini kaarijo o jiwo ɗo ala kitaabi wa sunna." Ɗum ɗo ko misal tun woni. Jooni, kala ka tawaɗa haa huunde waɗi, annduɗa hii ɗum ɗo ko nii waɗiri, hara a woni seede. A tawaama haa yimɓe yeeyondiri. Oo ɗo yeeyi, oo ɗo kumpi hun ɗo, piri haa saabakaari. Kanko kadi o jaɓi. Imma o yoɓi mbuuɗi ɗin ɗon, o hendike piihun kun, ma o ƴetti piihun kun, o saatini yoɓugol ngol. Ma o jonni mo mbuuɗi ɗin wonde piihun kun o ya addoyay kun janngo. A maanditike ɗum, waɗi tahammul. A charge ɗum ka hoore ma. A maɗɗike. Si poondol ari hakkunde ɓe, goɗɗo e maɓɓe yedditoyi, imma inna fes min mi yeeyaama ɗum, a wujju. Ma mi yeeyano kono a yoɓaano lan mbuuɗi ɗin. Ɓe pooɗondiri ɓay ko wi'ɗen kon mo bee maɓɓe ko wi'i kon no fota e ko oɗa wi'i kon. Tabintinɗo e yedduɗo no fota. Jooni, si a noddoyaama non argol wowlugol ɗon ko anndunoɗaa ɗon ko non woni tuttugol ngol. Ada. He, monsieur le juge, min miɗo tawanoo haa o e o ɓe yeeyondiri huunde kaari. Oo ɗoo ko kanko yeeyi, o wi'i o yeeyi oo ɗoo nde huunde ɗoo haa saabakaari. Ɓe termi, oya inni mi yoɓiima haa saabakaari, ɓe fotti e hoore ɗum. Min mi yi'ii oo no konta mbuuɗi ɗin jonna o, oo ɗoo kadi konti haa tawi ko ɗum, o ƴetti kumpihun o jonni mo. Min waynondiri hoore ɗon, haa ɗoo on miɗo anndi. O waɗi ada. Jooni non, enen huuwondire ɓurɗe ɗuuɗde ɗen, watti ton hakkunde yimɓe ɗiɗo waɗi gunndoo. Piiji buy hara e yimɓe ɓen on tigi faaltaake yimɓe annda. Wonde non ɗum fettoya, tawa bee yimɓe ɓen annda. Jooni non ka fuɗɗoode a suuɗii, seedeeɓe alaa, mo huuwondirtaa on, jaganaama ko ba. Gollondire men ɗen fayda, sa ƴetti e nder 100 nden, 60 on fuu ko hakkunde kamɓe ɗiɗo tun. Wonaa kaydi watte, wonaa yimɓe seedintinte. Goɗɗo ƴetta e goɗɗo, ɓiɗɗo jaaja mum, ɓiɗɗo koto muɗum, kawtal muɗum, an ar wonen ka place ɗo golle. Gollanaami ka place ɗo. Ɓe haaldataa njoddi, ɓe haaldataa noone golle ɗen, ɓe wonda ɗon duuɓi. Ko e hoore honɗum? E hoore hay huunde haaldaaka fotta, hay huunde ar tun gollaa ɗo. Piiji buy no ɗuuɗi. Jooni non, o wii ɗo kitaabu shahadaati, dambugal yoytangal fii seedeeji ɗin. Shahadat, ko jam'u shahada. Shahada mushtaqun min shahada yushahidu. Mushahadatun, mushahadatan, shahadatan. Seede, ani ko seede ko tawegol ma yi'ugol. Mi seedorii ɗe gite am. Ɓay ko non wi'a ko tawegol ƴettira non wonde ko tawaaɗo haa huunde waɗi. Honɗum woni ɗum? Ɓe wi ko, yani ko wiyete ɗum ɗon ko heɓugol gandal huunde, kono tawa na e hoore mum kañum, ko e hoore goɗɗo. Woni neɗɗo seedanta ko hoore mum. Hay si ɗa tawa haa waɗi, ɓay ko an waɗi, maa ko an waɗana, a wonanta hoore ma seede. Ko ɗum waɗi ko andugol huunde wande e hakkunde yimɓe, tawa kanko wonɗo e seedaade on, wona kanko jeyi, wona faveur makko. Jooni noon ɗum ɗo, so a noddaama, are ɗo seedan ɗon men ɗo. Are wona noon men seede ɗo. Are men tawna on e ngal huwondiral ɗon fii yo on wona men seede. Ɗum ɗon woni tahammul. O wi tahammulu shahadati, ronditagol ɗi seedeji ɗo. Fi ghairi haqqillahi, hara na e haqqe Allah. Maanaam hara ko haqqe yimɓe ɓen. Fardu kifayatin, ko farilla yonondirteɗo. En wi'ino ko woni fardu kifaya, ko huunde ɗaɓɓaande yo waɗe, kono wi'aaka ko be, ko kaari e kaari watta, ma be mo be waɗa. Yo heɓu tun waɗuɓe. Si heɓike waɗuɓe, ara e luttuɓe ɓen yaafaama. Si tawi jooni ko humgol dewgal ɗo hakkunde yimɓe ɗiɗo ɗo, ma ɗum ko yeeyugol ɗo leydi. Fii wonugol seede ɗum, na be enen ɗo fop tawe ɗen. Sen heɓi moko baaɓe ɗiɗo, nunduɓe hoolaaɓe. Tawa noon na yette sooɓe dey kadi. Ɓen ɗon ɓe wonani, ɓe wi, "Jooni menen men yaha e men wonana en seede." Haray gasi. Iyo, no ndira ma jooni men yondinori on. Ɓen ɗon ɓe yaha ɓe wona seede. Woyi ɗum ɗon ka haqqeeji yimɓe ɓen, ko yonondirte ɗum. Kono wa in lam yujad, si tawi noon woodaaka, illa man yakfi, si wona hara ko yonoowo on, beru yonooɓe ɓen pet, ta'ayyana alayhi, haray toɗɗike e makko de. Si tawi jooni mi faalama okkitirde ɗo jiwo am. Min tun e suka mo mi faala okkude on. Tawi hay gooto alaa ɗon, so wonaa yimɓe ɗiɗo pet, moko baaɓe ɗiɗo pet. Ɗen ɗum tun woni ɗon, alaa goɗɗo go alaa ɗon few. O ka buruure men woni. Masalan, ko e hoore laawol, ko men, sete men faala, goɗɗo, miɗo yaadude e goɗɗo, meɗen wonde e moko baaɓe ɗiɗo, miɗo wonde e jiwo an on, ma, hay si mi wonde e jiwo an on, suka on inna, "Docteur, lan faala yo on resinan jiwo mum kaarijo." Ɗum noon haray miɗo hawji ko ɗo mi faala yo on resinan. E ko hombo no seedanto en? Ino ɗo, ustaad kaari no ɗo, ustaad kaari kadi no ɗo. Ɓee ɗo tun woni ɗo. Jooni, si ɓee ɗo, si ɓe, goɗɗo maɓɓe salike, ma ɓe ɗo no ɓe salike. Dewgal gassa, haray boni. Ɗo ta ayyana, toɗɗike ɗon be, haray be ɓe jaɓa wonde seede. Na jooni haray mi waɗi on seede wonde jiwo an kaarijo, mi resinimo o suka ɗo. Hoore deftere ɗon e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Waɗi si ɓe salike ɗon, haray haqqe yeebike. Ko noon si tawi o wi jooni, "Ah, miɗo faala yo ñawlan ɗo 10 millions." E, 10 millions ɗo, hii, sina ɗum haa jango bone. Ɓe noddinan, ɓe winan huunde kaari, huunde kaari, be mi transfert na ɓe ɗo 10 millions, sina ɗum, haray si mi hewti ko kaso mi fokkitiri. Ah, jooni noon si mi ñawlte 10 millions, ko be heɓen seedeɓe. O yaha, o ɗaɓɓoya, o heɓa ɗiɗo pet, o ronka heɓde tatam. Julɓe Allah walle lan ɗo, sina ɗum haa jam bonay. Are wonano mi ɗo seede, docteur o ɓe jonnata lan ñamaande 10 millions, si wona mi addu seedeɓe ɗiɗo. Jooni noon, gooto alaa ɗo sina onon ɗo ɗiɗo. Ta ayyana, ɗo haray toɗɗike ɓe jooni, ko be kamɓe, alaa accitirteɗo. Jooni alaa yondinorteɗo, no jooni kaari en, ko onon ɗo woodi. Si tawi noon hara wa yimɓe nayo no ɗon, ɗo eɓe waawi ɗi jooni, awa onon ɗon senane en. Waɗi fardu kifaya. Ɓen ɗiɗo si yahi, ɓeya ɗiɗo fawaaki ɓe. Ɗo e haqqeeji yimɓe ɓen fuu, jooni ko dewgal, ko ngeygu, ko ñamaande, ko luɓal, ko luwingol, hein? Ko cergal, ko artirgol ɓeyngu muɗum. Kala ɗe haldi fottiiji ɗin fuu, ko be ɗum ɗon. Ko non si tawi jooni hara goɗɗo barmin goɗɗo. E, a yi'a barminii lan. E, are wonano minen seede, ko o ka, o barminin mi. Tawa ko ɗiɗo pettu woni ɗon. Waɗɗike ɓe, ɓe ar ɓe seedo. E, mi hino laɓi kin e junngo makko, kanko barmini mo. Ɗum ɗo menen meɗen tawa. Si tawi ɓe wi, "Non, non, menen, men alaa ukkitaade ɗum." O anndi ɗan ɗo ƴiiƴan nan boni. Si o yeddoyi, barminaaɗo yahi ka justice wullitoyke ko kaari barminin mi dey. Ko on woni seede ma? Wallahi, kaari, kaari, kaari no ɗon. Kaari, kaari nodde ɓe, men anndanani. Ɗan ɗon woni meere. Tabitata e hoore oya. Idan hara ɗon waɗɗike yo ɓe wonu seede fii wota o haqqe ɗo bonu. Ko non si ko warngo, yimɓe ɗiɗo tawe haa goɗɗo wara goɗɗo. Si ɓen ɗiɗo ɗon ɓe jaɓaali tahammul on, ɓe nono menen hakkitande men alaa. Musiɓɓe o wara ɗo wullitoyke ɓe ni haa kaari e kaari no tawano. Ɓe noddaama ɓe ni, "Ah, ɗon tawano haa kaari waɗi kaari?" Eyi, menen men anndanani. No ɓoolanɗo men ɗum. A anndi ɗo, yani wonki yaari ɗo ni. Diya on, ɓe perdi diya on, ɓe perdi hay fus. Idan ɗum ɗo wiyetee, wi tahammulu shahadati fi ghayri haqqillahi fardu kifayatin. Wa in lam yujad illa man yakfi ta'ayyana alayhi. O wi ɗo harna haqqeeji Allah ɗin. Tamati ko haqqeeji Allah ɗin. Ko haqqeeji Allah ɗin wonde seeditagol ngol, ɗum ko a suɓina. Sa faala seeɗa, sa ñaacca ɗum. Wona honɗum? Haqqeeji Allah ɗin wona honɗum? Haqqeeji Allah ɗin wano ittugol zakka. Wano waɗugol kaffaara. Ɗum ko haqqeeji Allah. Masalan, wano tabintinnugol zina, no ton haqqe Allah, no ton haqqe aadamiyankoojo on. Sa o yewtoye fii mum no gasa yeeso. O wi, "Wa ada'uha," tottoygol non o seede, "fardu aynin," ɗum ko farilla toɗɗiiɗo, "ala man tahammalaha," e on ronditiiɗo ɗum, tawanooɗo on, wiinooɗo, "Hii, min ko mi seede dey, ka mi nodda o, mi seeditoyto." "Mata du'iya ilayhi," tuma kala o nodda e seeditagol ngol. Wa qadar, o waawi kadi yahugol seeditoyo, kono tawa bila dararin, ko aldaa e lorra, hewtay ka fi badanihi, ka ɓanndu makko kanko seedeejo on, aw irdihi, maa ka teddungal makko kanko seedeejo on, aw maalihi, maa ka jawdi makko kanko seedeejo on, aw ahlihi, maa ka ɓeynguure makko kanko seedeejo on. Si tawi on tigi seedinaama, masalan, fii soodugol leydi, o wii, "Min miɗo tawa ko mi seede wonde kaari yeeyi kaari ndi leydi ɗo." Pooɗondira aroy hakkunde maɓɓe. On tigi noddaama, innama, "Ha, awa ɓay ko onon tawa no haa kaari yeeyi kaari nde tumbere." Ɓe nanngondiri ɓe ka justice, haray ɓe noddi on ton yo yahu seedo ɗon. Haray ɗo waɗɗike mo fii wota jon soodunooɗo leydi ndin taw perdu leydi, ta jon goonga kam perdu goonga mum kam. Haray waɗɗike ɓe kamɓe seedinooɓe ɓen ɗon ɗiɗo, maa hay si ɓe ɓuri ɗum, yo ɓe yahu ɓe seeditoyo. Kono non, ko si tawi on tigi no mari feere. Si en wi'i jooni wonde pooɗondiral ngal, on tigi ko tawanoo ko Senegal. Ko ton o wonnoo seede haa goɗɗo yeeyi goɗɗo tumbere leydi. Ɓe nanngondiroyi ton. Ɓe nodda mo téléphone, "A, ar seedanoɗaa men dey wonde oya faalaama yeddutugol." "Ha, mi mara transport, mara ko mi yaara." Maa ko e gaɗa maayo, laana ala, laana, laakun kun boni. O mara ko o yaara, o hewtoya. Haray waɗɗaaki mo, "Ah, désolé. Ɗo haray jooni, mi annda, ndaare to." Taban jooni enen, jooni, Piiji buy no woodi no on tigi anndinira seede on, waɗa idla bi shahada e wasailuuji woɗɗi fewndo ɗo ɗin, winndugol ngol, noddugol ngol, fof si tabintinnaama wonde oo ɗo hii, o téléphone ɗo ko woni e yewtude ɗo ko kaariijo, no waawi ɗum anndude. Kono hari lawnu, no waawnoo o tawan tigi maanaa feere yahugol few. Maa ɗum tawa o lorrataako, si o yahi o seeditoyke, ɗum wonantaa mo nambara ka ɓanndu makko. So anndi so o seeditike, no gasa ɓe, o yaha immino e bannde e makko, ɓe piya mo, maa ɓe wara mo. Ɗum ka ɓanndu makko. Maa ka teddungal makko kanko tigi, so yahi o seeditoyke ɗo, e wonanay mo ñakkooru. Ɓe yenna mo, ɓe awmoo mo, ɓe sabota mo, ɓe sooƴa e makko ka o yaari o, "Fenoowo, fenoowo." Tawa teddungal makko ngal, ngal memete sabu ɗum. Ma gasa ɓe ara e ɓe fusoya butiki makko on, ma ɓe bonnoya magasinji makko ɗin, ma ɓe bonnoya usine makko on. Ma no gasa ɓe piyoya ɓeyngu makko, ma ɓiɓɓe makko ɓen, ma banndiraaɓe makko ɓen, ma yumma makko, ma yaaye makko. Gasa ɓe rewoytoya e ɓen, si tawi kanko on ɓe ɗumanna, gasa ɓe kidnapa ɓiɗɗo makko, sabu ko o seediti ɗum kon. Problèmeji goo no njanɗi, ha? Sa a meelike e majji, haray fayda a weeɓiti ngurdam maa ɗan e danger, ma ngurdam ɓeynguure maa ɗan e danger. Si tawi ko ɗum ɗon, mi on mbay hunduko am mi fankana. Ala naatna ɗo. Ɗo ar seeɗa, he, ɗo jooni hara ɗaɓɓe goɗɗo goo. Naa mi tun tawanoo ɗon, ndaare hara goɗɗo goo. Hara jama buyno ɗon nun. Min o jogodi e ɓen problème feereejo. No waawi hara woɓɓe goo seedeeɓe goo ɓe mardaama e problème. Kono an si a anndi, an si a seeditoyke ɓe na, aha, c'est bien. No waɗi ka men bannan ma. Ɗo si ko non wayi, haray waɗɗaaki mo tottiroygol seede on, maanaa seeditoyagol ngol. O wi, "Wa kaza fi tahammuli." Ko non ka lasli kadi taho, hay tawnegol seedagol ngol ka fuɗɗoode, so on tigi no anndi no jogii problème hakkunde makko e goɗɗo e maɓɓe, ɓe inni, "Ar wonaa men ɗo seede," he, yon acce ɗaɓɓon goɗɗo goo seede. On anndi hakkunde an e kaari, on anndi si mi woni ɗo seede, haray mi heɓi problème. Gila ka tahammul on tigi no waawi ngantinaade. Non si tawi lorra yanay ka ɓanndu makko, ma yanay ka teddungal makko, ma ka jawdi makko, ma ka ɓeynguure makko. Wonaa ya wallu goɗɗo e hoore an a lorroyto. O wi, "Kono wala yahillu kitmanuha," si woni on tigi o tawaama, o seedinaama, haray dagataako suuɗugol on seede ɗon. Dagaaki fes, non, non. Ah, miɗo tawanoo koy. No mi alaa seeditaade de. No ɓe geri ton o, hara non lorrataama few. On mba hunduko mum fanka ɗon haa goonga bona. Haa haqqe yeebo, no dagaaki. Faman yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Mo suuɗi seede, hara o heɓi bakkaatu. Ko waɗi, ko mi ini haqqeeji ɗin bone. Ɓay si tawi seede heɓaaki, e ñaawooje goo, si seede heɓaaki, haray jon goonga perdi goonga mum kam few. Ko tooñuɗo on yaadata e victoire on. A na a wiino ko a jeyi leydi ndi, yahaama ɗo haa o heɓaali hay gooto ko seeda non. Tawanooɓe ɓen fof mo beewi kañum dow alaa e seeditaade. Leydi makko ndin lutti. Yo, justice on landi, juge on landike mo yo addo e seedeeɓe. Ɓe tawanooɓe ɓen fof mo bee hay gooto jaɓaali yaade. Juge on inni awa ɗo, ko goonga, say si tawi ko non woni, sa addaali seede, mi waawata ma jonnude leydi. Mi haray boni. Hombo defi mo ɗum? Ko seedinanooɓe salii seeditaade ɓen. Ɗum dagaaki. Wano dagoraa non kadi, wala an yashhada illa bima ya'lamuhu. Dagaaki kan tigi seedito kadi, sinaa ko o anndi kon. Honno ganndal heɓigol miɗo anndi? Honno ganndal heɓorta? Awa ganndal ɗo faandaaka jooni hunjagol mutuunuji ma, hunjagol Alqur'aana ma hunjagol fiqhu ma hunjagol ɗum ɗo. Naa ngal ganndal ɗon faandaa, ko anndugol huunde nden e haqiiqa mayre. Ene, hiɗa anndi koobaya? Hii, hilan anndi koobaya. Ngal ganndal ɗon. Hiɗa anndi otowal kaari ngal? Hii, hilan anndi otowal kaari ngal. Ko anndirtaa ɗum, ko bi ru'yatin, ko yi'ugol. Honno anndirɗaa ngal? Mi yi'ii ngal. Ya anndi kaarijo? Hii, honno anndirɗaa mo? Mi yi'idii e makko. Mi yi'ii mo. Yi'ugol. Aw sama'in ma nanugol. No woodi goɗɗi goo hara a yi'aali kono a nani. Nanugol ma tawa ko ɓe nanirɗaa ɓen ko hoolaaɓe, nunɗuɓe, feewuɓe, ɓe inna huunde kaari waɗi. Min dey miɗo anndi wonde huunde kaari waɗi. Kono no anndirɗaa? E, mi yeetaama, yimɓe hoolaaɓe, nunɗuɓe, feewuɓe yeetike lan. Aw istifadatin, maa hara ko heewugol, ɗuuɗugol haa heewa, haa hibba. Fima yata'adharu ilmuhu biduniha, ko tawata no ngantinora, gasata anndugol ɗum ɗon, si, yani, yi'ugol, yani, hara ko yi'ugol ngol. Ma biduniha, gaay on istifada ɗon. No woodi piiji goo, hono anndirtaa ɗi? Naa nde ma yi'u. Wonaa nde kadi ko goɗɗo woolan ma. Kono ɗum ɗon si innama ɗo jooni, enen, New York, no woodi saare wiyeteende New York? Hii, miɗo anndi. No woodi saare wiyeteende New York. A yi'i? Mi yi'aali. Hombo yeeti ma? Ee, an kadi ko lantoɗaa? Aduna Allah fof no anndi ɗum. Istifada. Ene, no woodi préfecture wiyeteeɗo Telimile? A yahii toon? Mi yahaali. E, ko no anndirɗaa? Ee, ɗo Allah, ad fof no anndi ɗum. Woni istifada. Ɗum no waawi seedaade, ko mi seede wonde no woodi préfecture wiyeteeɗo Telimile. No woodi saare wiyeteende nokku kaari. O wi, ɗon ɗo ko misal tun mi addi, kanko mo addi misal gonngal goo. O wi, ka nasabin, wano asko. Si innama ɗo jooni, ene, ko hombo woni ben docteur Mouhamadou Sita? En ɗo hollandama. Ya anndi, ya waawi seedaade ɗum. Hii, ko Oustaz Mouhamadou Ali Bari, rahimahullah. Hada ko istifada, fuu, yani ko huunde, fof no anndi. Wono anndi tan no wiye jooni ko oo ɗo ko e gorol kaariwol jeyaa. No waawi wonde tawa an a anndaa o, o anndaa ben makko. Kono non a nanii innde wonde ko kaari woni ben makko. A nanirii ɗum yimɓe teemeɗɗe. So a noddoyaama, ya seedo, ene kaari. Ko kaari woni ben makko? Na hii. Hiɗa anndi? Hii. E, kono an ko fewndo ko jibintaɗaa hari ben makko maayi. Honno anndiɗaa? E, min ɓuri yimɓe teemeɗɗe njowo, mi nani no wowla ɗum. Askooji buy ko non naniraa. Hara on tigi anndaa ben makko tigi, anndaa yumma makko, kono nanirii non jooni saakitike. Wa mawtin, maa mayde. Ni kaari maayi, hiɗa anndi kaari maayi? Hii. A yi'uno fure on, oye. Ko hombo yeeti ma? E, ɗum ɗo min mi nanirii ɗo nokkel ɗin fof. Ɗum ɗon ko huunde anndaande fof, ɗum habar on saakitike. Waɗii mo rip. O wi, wa milkin mutlaqin, e jeyal hertiingal. Jeyal hertiingal, inne ko jooni suudu. Yi'aama e nder duuɓi, ko on tigi no naata ɗon, no yalta, no wi'e ko suudu kaari en ndun ni, ɗum ko suudu kaari ni, ko kaari jeyi ɗo. Ɗo, Si a noddoyaama seeditagol, ɗa waawi seeditaade, a, ɗum suudu ɗon de, ko kaari en jeyi ɗon. Ɗum ɗon fow no anndi ɗum. Mustafid. Kono, milku khas no hatonjini e seede khas. Si tawi jooni mi inni nde deftere ɗo, min e goɗɗo men pooɗondiri, mi inni nde, mi soodu nde. E junngo ka, mi soodu. Si a seedaade wonde ko min jeyi nde, e hoore min miɗo nodditi wonde mi soodu nde, ko bee seedoɗaa, ha, ko mi seede, docteur, ko kanko jeyi nde deftere, o soodu nde. Maa si mi ronu nde e juuɗe ben an, a, ko kamɓe jeyi nde, fise ɓe ronu nde. Maa si goɗɗo okkan nde, bee seedoɗaa ka inna, ko mi seede, ko kamɓe jeyi nde, seede mum, ko goɗɗo okki ɓe, maa ko kaari okki ɓe. Ɗum woni milk khas. Kono an, no woodi piiji goɗɗi goo, ɗi anndiraa ko goɗɗo jeyi, fii tun yi'aama wonde himo jogii. A anndaa o soodu ɗum, a anndaa o ronu, a anndaa okka. Kono noon a yiida e mo e muɗum. Ni, ɗum woni milku mutlaq. Mi senndini hakkunde majji. Milku khas, jooni pooɗondiral ari, ene, nde deftere ɗo, maa o téléphone ɗo. Hiɗa seedoo ko min jeyi mo. Si tawi a yiiri lan mo ni, iri ɗon, nde ɗo, o ɗo téléphone. Ko milku mutlaq. Ah, ko kamɓe jeyi. Puisque menen ko kamɓe tun men yiidata e makko. Amma si pooɗondiral aroyi, jooni hiɗa anndi mi soodu mo. Min goɗɗo men pooɗondiri fii makko ɗa. Min waɗii ma seede. Ɗo ko seedtoɗaa, ha, ko docteur jeyi mo, sabu nan miɗo anndi ko nokku kaari ɓe soodi mo. Maa ko kaari okki ɓe. Maa ko kaari ɓe roni mo. Ɗon woni milkun muqayyad. Wonaa milku mutlaq. Woni kaahin ko non kadi dewgal, no anndire bil istifada. Ani no wi'e tun ko kaari woni ɓeyngu kaari. Woowire non hara an a tawano ka nde ɓe humi dewgal. Ani ko iwɓe Fuuta ari ɗo. Yani kono woowaama, anndaama hakkunde yimɓe ɓen wonde o ko ɓeyngu o. Imo jonnude mo dépense, mo yaha soodoya maafeeji ka maakiti, adda defa, nodda yimɓe, ɓe nodda yimɓe, ɓe ara ɓe ñaama, a, ko ɓeyngu makko, ɗum ɗo ko ani mustafid. Wa waqfin, ma hara ko waqf, wona hawi ay ko nande muɗum. Waqfuuji goo, wi'e tun ɗum ɗo ko waqfu kaariijo. An a tawanooka, no gasa on wannuɗo waaqifu on maayi no neeɓi. Ɓe waɗaano ma seede. Kono non an a fini a tawi wonde ɗum ɗo no wi'e ko waqfu ko kaariijo jeyi, waqfu ko kaariijo jeyi, ko waqfu kaari ni. Ɗon si a wi'aama ya seedo, ii, ko honto kippuɗaa? Ko tawde ɗum ɗon fuu no anndaa no wowleede, a nani no wowliree funnaange e hirnaange. Wata istifaada. Wona wi'ay ko nandi e muɗum. O wi'a, "Wa man shahida bi nikahin," mo seedike dewgal, aw ghayrihi, maa ko wonaa dewgal, minal uqudi, immorde e piɓle haldi fottiiji, fala budda, feere alaa, kanko seedotooɗo on, min dhikri shurutihi, jantagol shartiiji ngal dewgal, maa ngun ngeygu, maa ngal cergal, maa ngol artirgol, maa ngol luwingol, maa ngol luɓugol. Be o, jooni, si a seedike, a, min ko mi seede, o ko ɓeyngu o. Ɓe wi ɗum ɗon tun gaynata. O yaawi, o ko ɓeyngu o, ko mi seede dewgal humaangal. No sunna on wiiri non, ko waliyu on okkitirno, seedeeɓe ɗiɗo no woodunoo e muuɗum, teŋe waɗano, miɗo anndi ɗum. Sa inni ko mi seede kaari yeeyi kaari ɗum, maa kaari soodi ɗum ɗo e junngo kaari, ko mi seede kaari soodi ɗum e junngo kaari, ngeygu sellungu. Ngeygu tawta shartiji mum fof no timmi. Fewndo ko o soodata e juuɗe makko, ɓe fof maɓɓe ko ɓe jogiiɓe haqqille. Ɓe fof ko ɓe hellifaaɓe. Ko kanko yeeyuɗo on, ko kanko jeynoo kadi ko o yeeyi ɗo. Anndi ɗo woni, man waawi ɓay no woodi ngeyguji goɗɗi Lislaam on qirraaki, ngeyguji bonɗi. Idan be on tigi janto shartiji mum ɗin, fii ñaawo yo anndu hii ngu ngeygu wi'aangu ɗo ko ngeygu sellungu, maa ngal dewgal wi'aangal ngal ɗo ko dewgal sellungal. Ɓay no waawi jooni kanko seedeejo on, no waawi e ngeyguuji goo kanko himo yaari wonde ɗin ɗon hiɗi selli, kono kanko ñaawoowo on, kanko mo holli ɗum ɗon na, kanko mo fiɓi wonde ɗum ɗon na ko selli, sabu no woodi ngeyguuji goo luutondiraani, ono bay'ul ina, talaqqi rukbaan, e ngeyguuji nooneeji goo, ɓeeɗa no sellini, ɓeeɗa sellina. Fii wota luutondir hakkunde seedeejo on, ko o wi'i no selli kon, e ñaawoowo on, kañum ko fiɓi no selli kon, yo o wowli kanko seedeejo on, shartiiji ɗin wannooɗi ɗin e ko o seedi. Si ñaawoowo on tawi kanko kadi mo qirriti ɗin ɗon, alhamdulillah, o ñaawa e hoore ɗum. So tawi o qirritake noon, min ɗum ɗo, min mi konta ɗum ko dewgal noon. Ko ɗum ko faalaa e wiide ɗo. O wi'i, "Fa in shahida bi rada'in," si o seedike fii muyna, aw sariqatin ma nguyka, aw shurbin ma yargol beere, ma ñaamugol dorog, aw qadfin ma tukkugol kansa, fa innahu yasifuhu, kanko seedeejo o sifoto ɗum. Sa wi jooni, ha, o sonnaajo ɗo muynini ko o suka. Ɗum ɗon tun gaynata. Hii, ko no muyniniri mo? O sonnaajo, oo ɗoo sonnaajo, o muynino kun paykun, miɗo tawa o muynini mo laabi joyi. Laabi joyi ɗum, laabi joyi. Ani so wi tun o muynini mo, no ara ko nde wootere. Si ko nde wootere, no woodi woɓɓe wi'ɓe ɗum no harminta hakkunde maɓɓe. Ma hakkunde makko kanko paykun muyni kun kun e ɓiɓɓe rewɓe o debbo mo o muyni. Si tawino o wi, "Miɗo seedi ɗum laabi," o muyni mo ko ɓuri laabi 10. Ahaa. Anndi o sifike. O sifo kadi o inna ko mi ko mi seede ko ka endu makko o muyni. Ma o yaɓɓirno ɓiraaɗan ɗan waɗi ɗan e biberon, jonni paykun kun kun muyni. O sifo. Si tawi kadi ko nguyka, na wi tun, ko mi seede o wujji kaarijo. Ko gujjo makko. Ɗum ɗon tun gaynata, ko ɗum o wujji mo. O wujjuno mo mbuuɗi. Mbuuɗi jelu. Mbuuɗi haa sabakaari. Honto o wujjunoo ɗi? O yaw o bonnoyi coffre-fort makko ɗum o ƴetti ton mbuuɗi ɗin. Fii yo anndu mbuuɗi no yoni nisaab. E mbuuɗi ɗin kadi ka wujjaano ko ka hirzu majji. O anndi ko ɗon ñaaworde maade. Wi ko tun o wujjii mo. On ɗon tun gaynata, ko be o sifo. Si tawi kadi o wi ko mi seede o yari beere. Mo haana landere, ko honto tawɗa e mo yara beere nde? Mi taw mo e makiiru nokku kaari, ñalaande kaari. Beere nden kadi ko whisky, masalan. Maa ko champagne, maa ko ɗum ɗo, ɗum ɗo ko so ɓen ɓuri anndude ko honno inɗe majjum. Ɓe o sifo ɗum. Ɓaawi wi'ugol tun o yari beere. No waawi, hii ko goonga o yari beere, masalan, kono ko forsaaɗo yari. Ma hari o anndaa ɗum ko beere. Sa seedoto ko mi seede o yari beere, naa o forsaaɗo kadi. Ko beere tigi, tigi, tigi kadi, wonaa wi'de ko nanndi e beere. Ko beere nden tigi, tigi. Mi taw himo yarde nde. Miɗo anndi ko beere, himo anndi ko beere. O forsaaka, o doolaaka. Hakkille makko bona. Ko noon si ko kansugol qadf, ko mi seede kaari tukkiri kaari zina. O wi'i mo, ko yaa zaani. Miɗo tawa haa kaari wi kaari an ko a jeenoowo. Ma mi tawaama haa kaari wi'i kaari an ko a fattujo. Neene ma ko ni heɓir ma. Naa wi'ugol tun, a ko mi seede de, o tukkiri mo zina. Be sifoɗaa. Konngol ngol o wowli ngol. Ko o wi'ino ko, an o ko jeenoowo. Kaa ko o wi'ino o neene mum ko jeenoowo. Kaa ko o wi'ino o ko fattujo heɓiraaɗo ni. Kaa ko o wi'ino ko o ko ɓiɗɗo taraw. Kaa ko o wi'ino o alaa baaba. Be on tigi sifo, naa wi'ugol tun o tukkuno mo. Ko ɗum o wi'i o sifoto ɗum. Ko ɗum, yani, tahammulu on, tahammulu shahada, Ko be nde a wi'a min mi woni seede, be annda taw ko honno wonɗa seede. Sa landoyama ko honno sifitorta. Wa yasifu zina bi dhikri zamani wal makani wal mazniyi biha. Si tawi ko on ti ko seedotoɗo fi zina, wona wi ko mi seede de o waɗi zina. On tigi sifoto ko ñalaande kaari e lewru kaariru. O sifo nokkure nden ko e hôtel kaarijo, ma ko e suudu nokku kaari, ma ko liye kaarijo. Wona ɗum non tun gaynata, ko kanko e debbo kaari waddi zina. Na mi tawdimo ɗon tun ɗo e debbo, mi anda ko non mi yii ɗo, mi andi ɗo ko kanko e debbo wonduno ton. La. Ɗo hara ko ɓeyngu makko. O sifo kadi o wi'a o yii hunde kaari e nder hunde kaari. Oyi. O wi, "Wa yadhkuru", o janto ma yu'tabaru lil hukmi, kala ko taskete fi yo ñaawore nden yo tabu. O andi joni, kanko on ɗo e seedade on, ko kanko woni guide ñaawowo on. Mana kanko jogii torche on. Kanko woni e yonnanaade mo. Kono seede o laaɓiri wo, kono ñaawowo on andi ko honno ƴettirta décision fi ñaawore nden. No waawi on tigi seedo haa o gayna. Ñaawowo ronka anndude ko honto ƴettitirta. Ko ɗum waɗi ko be o sifo, kanko seedejo on, o sifo piiji ɗi tawata ɗiɗo, si tawi ɗiɗo feññinaama, ñaawore nden tabita e hoore wullitaaɗo e hoore mum. Ɗum o wi, "Wa yadhkuru ma yu'tabaru lil hukmi." Jooni en anndi si ko nguyka. Si o wi tun o min ko mi seede o wujji, ɗum no tabintinta ñaawore nden. O wowlay jawdi ndin annde nisaabu fii taƴugol junngo ngon no timmi. Woni rubu dinar. O sifo hirsu on ka jawdi ndin kandi mara ɗon. Ɓay si tawi on tigi wujji, kono tawi na ka marirde jawdi ndin o wujji, junngo on taƴataake. O yagginte kono junngo on taƴataake. Ko ɗum woni o jantoto kala ko tawata ɗum ɗon, koye coɓɓuloy ɗon, si koye wattaaka nder to ñaawore nden tabirta ko be o sifo koye. O wi, "Wa yuhtalafu bihi", ma ko tawata luutondirte, ñaawore nden luutondiray si ɗum ɗon wowlaaka. Fil kulli, e ɗiɗo fop lintaaɗi ɗo, ndeɗa seedo, coɓɓuli ɗi tawata ñaawowo no hatonjini e anndugol, ɗi fop on tigi kanko seede jon o sifoto ɗi. Sina no wirɗen noon, so accoyi to goɗɗi goo, ñaawore nde yarata essence ka wullitira ɗon. Jooni si en wii ko nguyka, fii tabintingo yo junngo ngon yo taƴe. Ñaawore taƴugol yo junngo makko ngon wi'e jooni, juge o ñaawi ko e junngo makko, kanko wujjuɗo on ko yo taƴe. Be ɓe seede ɓen ɓe wona ɗiɗo taw ɗon goo. Ɗiɗi, be seede ɓen ɓe fop maɓɓe mo be sifo jawdi ndin, wujjaandi ndin, embere mayri on, annde hii, wa ndi ɗo jawdi no taƴi junngo. Ɓe sifo nokku kandi ƴetta ɗon kadi, annde hii, ndi jawdi ka jawdi sifa mayri marete ɗon ko ɗon ndi ƴetta. Si ɗiɗo timmi, on tomati ndaare wujjuɗo on si tawi ko jon hakkil, ko helli faaɗo, ko julɗo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo timmi, on tomati on ina wa junngo on taƴe. Si goɗɗum manki, ñaawo nde yaaroya e senngo goo, na e junngo on taƴe, ko woni ɗum ko yo yaggine. Jooni ndaarete yaggingol mo ngol, ko sokkugol mo seeɗa, kaa ko foccugol mo seeɗa, kaa ko hersingol mo wirta mo ka réseaux sociaux ji, sifa wano non. Anndi, si tawi coɓɓuri ɗin foppo ɗi timmaali, ñaawoore nden nde yaarata no ka wulliti ɗon, ka faalaa ɗon. No gasa nde yaaroya e côté goɗɗo goo. Ɗum waɗi haray waɗo tahammul, ronditotooɗo seedankaagal woo seedinaaɗo huunde yo eto anndo nder ton tigi, tigi, tigi. Ko honɗum o waɗa seede? Fii si o lanndoyaama, yo sifo juste ko woni nder ton kon, ñaawo on heɓa idée ko honno ƴettirta ñaawore nden. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsikan kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. Jaɓana kon e golde kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.